السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. مصيبة جلبة أتشنو مهكة والله كميسا زون دقو مفالا أندين تنغولين ينفو مصيبة أن جلبة غوتو كلا يمي يوكيلو غوتو كلا يمي يوكيلو هوريمو ta goto dependo e goto wakilo alla walla ya akhi wakilo alla walla ma taga ko fo taga don do jodaade mijito ta jabu dependa go le goto pullo futa wi e okkor do ma wo yawto ma pullo futa wi e kala tamu do ma okkor ma asusata wolude ella jidi o wondi e puis la vérité musibe julbe ndare hande wono be balé be yete no manifestation di amérique do no felle waré yalle hande wi star je mabbe no wara yalle hande wi grand commerçant je mabbe no wara ko yimbe fufa fu be gayna fu jodi be sonjugol kautal jodi be violugol jodi be wujugol jodi be wadugo piji crime ji ko be mona e waré awa enen kadi son yi Europe do be Porto be respecta en wano respectiri o chinois no fandi kayata chinois jono golla na goddo no fandi kayata chinois jono nata do dabba golle kambe sibe ari be fitin kinto be crea be wada golle hun hara ko business mabbe daren kamen gine aye be marse madina hibe jori be yeya dare gero sinwa ju zame himo ara e lady o holla e nin lady kanko ko patron kutuma o hoti kama ko anda jaka odo ko grand quelqu'un kono ene balejo dare lando ande wila wadon noir fini wila na wado monter wila ene ko orni kako plaque no holla kanyin joni sawa hara haifu sala ko marda amma wono be chinoisbe ko don be jogi difference e me chinois ndare europe do espagne do ayata do chinois no employed do goddo go ko chinois hono mabbe be wallindirai be yidinirani kono enen prepa sa fuddi ke hebude ko holli tagol e hore be alabe pli par enen ko fontangol juude men dem balor o ko rela ando yito na wartiri ni hono be respectira ma ko hande raya do ki kala jibuno ya lekko harono juuto hakkille mum ala ko ne jangode ko parce que joni be wadi be inni baytum on jabata dabude golle baytum on créanta men emploi baytum on créata ko nafata société men ker sal jabbe on himmoto do 8 heures 9 heures on jangoyo force na do men ko pa edjidi et puis c'est la vérité ma men golli non ka komin yahon fittugol ko golle na golle hersini de ko golle dare ndu ngande est ce yaho da ba golle ingénieur jo ma jugi do diplôme métier est ce on yahe fittine do komin non kono enen jodi be sabbi balle den wallahi be fittina en be lotina en dosuji be hoccina en nyogeji kayasi harle ko en force sen jabaale ben na be kupay eljidi ko do fo yo jodo mijito c'est ça l'important dar en shin sin e wela no hatawi la mo en joni ko pour be yo hebu neddo goto parce que himbe ben dubi sinari be nyami dire ko dar en hande sin no be kolliri be wakili be kuraji ha hande ndare sin no jeya e ha e lady burni developed hande telephone ji made in china ordinateur ji ipad iphone fop made in china samsung made in china parce que bi jodi be addiri hakkille mabbe de kono ene ya do goddo no enni no jangi français moi je parle français moi je suis sorti au université Sorbonne ara joga ke sina passeport ma français ma joga ke sina passeport ma espagnol
ma jogaage sina hara fus ka hakkille ga rien nada woɗɗo yimɓe janguɓe wallahi ɓe wata wolde yeeso jama on sifa ammi mi sa déjà mi janga woɗɗo yimɓe ɓe tawata wallahi ɓe jangi jogi diplôme ji kono ɓe ala intelligent wolgol yeeso jama on ko nafata jama on woɗɗo yimɓe ɓe tawata ɓe yangi hande ɓe joɗaki bon kono aduna no nafitorde hakkille maɓɓe ɗe par ce que goɗɗo ɗo duwa mijitade ko ɗum allah subhanahu wa taala yewtata ulul albab ulul albab jomiraɓe hakkille mijitotoɓe hakkil wona ko duufe ñaame koko duufire ko ñaamete ko goto kala no foti joɗade mijito wakkiloɗa kadi ta dépendo e goɗɗo ko allah woni razzaq kanko woni arkisowo kanko arkisata e hikma fanna goɗɗo e hikma enen ɓaleejo wallahi ko tampini en ko dépendagol e jama on enen ko woni ko dépendagol ayiya ɗo chinoisjo no ara e leydi fuɗɗo ha ñandego tawa ɗo joguinoke magasin ñandego tawa sodino mobile ma wona ɓe commerçant ɓe kamen machallah ayiya commerçant jo kamen no fuɗɗora pilieti hun goro yaa wattaɗa cigarette seeɗa na fino tagui yaa wattaɗa joni taabum yaa wattaɗa continuaire hun yaa luwaɗa boutique hun yaa luwaɗa magasin wi yaa ñandego tawa ko centre commercial woni créé tawa ñandego ko continuaire ji woni addude hara o meeɗa joɗade ban école hara nda joɗodi ɗo e diplôme ji ma wola français ji haɓɓa dande corbo carbanno rien c'est ça l'important être intelligent c'est pas seul savoir il y a beaucoup de gens qui sait quelque chose mais ils sont pas intelligents qui sont pas de termination goɗɗo ɓernde made no foti wuurde min kadi mi waɗay ɗum ɗo simma yaade avoir courage aɗa naya wawo haɓɓere goro arɗo o firtay foti miijade min kadi sala jaɓi nde hitande ɗo mi ettoto mi waɗa ɗum ɗo haysi leydi ndin e kammugun yiitidi heɓa décision ma ferme jogoɗa hunduko mako ugginoɗa jokka sahi ɗo par ce que sa inni a satisfait a yimɓe ɓen a wontay gaño ɓen yimɓe ɗon ɓe jalete sa inni a satisfait a tout le monde jalete il faut bien réfléchir yimɓe ɓen hande ko haaju mum andi 95% intérêt personnel ɓe ɓe darotoɗa ittana andeji mum fompanaɓe gonɗi ñande wondan viyeyi ara mara hunde ko ɓen jalata jalama sabotoma aybinama wa rabbil kaaba ɓe darsi ɗon faami ko moni halde ko tagaɗo fo tagaɗo heɓu décision définition détermination min kadi sallah jaɓi ɗum ɗo mi waɗay ɗum ɗo hakkille maɗen ɓernde maɗen juuɗe maɗen koyɗe maɗen fixa e nden hunde ɗon wallahi tiva arrivé inchallah kono sa inni a weltina e jama on a inni a kala yonde nde yiwɗa a uddaynde wallahi a udday ɗon jolɗe ha tawa ñandego ko jolde ma nden lutti tawa ala ko uddirande ɓe jooɗo non ɓe jalama sikkuno gayni o waɗayno ɗo vidéo ji jooɗo ɗo yewta hande no ino mo ɗon hay hunde o mara ee ɓe jalama wallahi c'est la vérité ɓe jalama jaleɗe fof ko ɓuri muusude ko sakkitoro ɗen ɗon si ɓe inni jaleɗe ɓurɗe muusude ko sakkitoro ɗen mon frère gollir hakkille ɗen
ta hikkin bernde nden sa hakkini bernde nden yeso a waɗai ko regirata kono hakkille ɗen si hakkille ɗen woni conditement on wallahi a pertata somme ma on sa wi a yewtai ko weltinta yimɓe ɓen kon a gaynata nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko non allah daali bada auzu billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim fala allaka baghi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadisi asafa dari muhammad atampa dari da sonjo dari da bitto fi ko wowluɗa kon yimɓe ɓen jaɓali seluɗon muhammad wama ala rasuli illa albalagh wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha an muhammad ma an wowolowo ko wodanma ko yottingol si goɗɗo no fala nana jaɓa alhamdulillah non ɗo sali wo kadi hay fu sala ko waɗɗima si wona yottingol pullo fu tawi salli ko nela ko noddingol o wiyaka yo yahan goto ka suɗo konka salli ko wi'a ko noddingol yewtowo fi dina sa wi an fo yiɗete a woni nafigi sa wi a wolay ko welta jama on a woni nafigi wolu gonga on yiɗuɗo wo welto yiɗuɗo wo mono ko fi allah wonɗa wolirde ko fi allah wonɗa andintinirde ko fi allah wonɗa yewtirde accu joddidin ka allah yo sabotoɓe sabotona e ma fuɗɗi nelaɗo ma kama shahir ka kazzab majnun kahin sha'ir ɗum ɗo ko sunnatullahi alal kawn haray vous les jeunes miɗo wi'a on surtout vous les jeunes guinéen ta on dépendu hayye goto dépende e allah wakkilo ɗo ko onu yo sonnaɓe ta on dépendu hay e goto dépende e allah ko an yo o gorko ta waɗu hoorema kukuruka ɓengurema geru ɓengurema nden yiɗama ta geru ɓe hule c'est pas la solution barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.